ari saha ene wiye monde pular ene ngakka jewte to banggue radioji walla to banggue téléji hande Allah walli en gimmima e on domaine sa ƴeewi tan tuggude Wourossogui ha yetti nokku en wiye Bakel mankata radioji sappo nen ɗo en jeeri e waalo eywa beele keewal radioji ɗi won nafoore walla won findini no mbiɗa ni won ɓamtare nde adde yimɓeɓe walla ko antinaji tan ne daari yimɓe ne mbaɗa bawɗi jamma e ñalawma kono noɗi radio ji mbayi hewde ni e haadi manque hokkude rendo ngo ko foti ko dañde eyyi so tawi ko min waɗata mbiyanmi ko keewal antenne aji tan woodi e nder reedu Fouta hannde ko saabi ɗum eyyi ko saabi ɗum ko gartam o heɓaka e ko ene fonno ni wonirde saabu sa yimi wi ko antenne aji keewi hande radio woto wango gartam ene nafa e nder reedu Fouta saabu sen ƴeewi nden ko radio RTS tan yimɓe keɗorno au niveau national no wiyeteni national gontande te pourtant ne heeɗe partout dans le monde entier donc mboɗo sikki sen dañino radio tan woto darigo e nder reedu Fouta ene haala jojjitande goƴaji Foutankoɓe mboɗo sikki ene wawa rokkude gartam no Foutankoɓe ne mbawa ɓeydarade tawa wonani wuuro yo wuuro radio walla diwan yo diwan radio compagnie waɗi mbaɗa ko voilà c'est ça donc min jiirumi ɗum tan kamɓene aussi waɗoɓe radio ji ɓe jogui hen défaut mais aussi aroɓe hen ɓe ene garda hen to banggue manam yomi dañ inde yo wiye ko min woni baɗo ɗum ɗo e on saaha jomum en jiiro hen ko sukaɓe mbiyata buzz kono min so tawino ko min waɗatno choisir mi meeɗi haaldude ɗum e mawɗo Hammet Amadou Ly de la 2STV en calminiɓe on au passage tawi mo wonno e formation gomu mbiyetengu CIGP convergence internationale des journalistes pularophone kemmi fartange e jaabowolam so tawino ko min waɗatno e banggue choix guila département de Podor ha département de Kadi walla mbiyanni tous les départements qui se trouvent au niveau du Sénégal ɓe ƴewatno ko centre ɗo ɓe mbaɗi formation des journalisme et des animateurs et des techniciens par ce que sa ƴeewi hannde pour keɓa e nder média ji ɗi un bon animateur ko hunde sattude so joguiɗa tan ko no kewnomi wiide ɓe ni sikki ala ko bawɗi gaɓɓulle manam ko jomumen yo kal tan ha mbiya ko kañumen goni ɗo kono noon ala hen baɗɗo hannde o kadi ko ene rokka hakkilantagal ko jomumen en mbawa ɓeydotorade banggue fannuji ɗiɗon kono sen ƴeewi hannde ko wayatno hanki ko holto haalete tawa ene jogaɗo ene haale hannde noon ene jogaki ene haale ene jogaɗo ene haale kono noon e banggue fartagal moni foof ene wiya ko min woni kaalowo karallagal ngal ne manki jiɗɗa wiide karallagal ngal ne manki e banggue fannuji ɗi fof ne manki soko Allah to banggue kam hannde média nder Fouta ene manki e fannuji ɗi fof taw nde wonno heblo ngo ala voilà kodda jeenam weele a rewi radio ji ko famɗi foof ɗi gonat tati mi rewi e bon ngoɗo wattarami radio ji jeegom voilà donc ɗum waɗi mbimi ko famɗi foof wonan radio ji tati ko kodda jeenam weele walla koye radio ji ɗi woni hakkilla fot bon bon pour min ko saabi ɗum ko koye radio ji ɗi woni pourquoi parce que haaloɓe pular mbi coɓoƴƴi fof gañjata wojere est ce que cikkuɗa wona e kodde jeenam weele a waɗani exagéré ha ɓurti a tiiɗani ha ɓurti ko mi anda ko jimi wiide quoi mi faami ɗon mboɗo wawi wiide mi tiiɗani saabu radio ji ɗiɗo ɗi mbima mi rewi ɗi foof ala hen mo manmi signé contrat ala hen mo mbaddumi salarié journalière donc ko yarlitaram tan e yiddemi fulfulde nde addimi e radio ji ɗi kono mboɗo sikki gueɗal gotal ne woodi so tawi oɗo dañiɗo hen ma andani ene foti daña ɗo kedda woni ko fulɓe mbiyata mo daranima e nangue kedda ɗum keedamo e ɓuuɓi wadde sa ƴeewi wonnone moɗa waɗa tetti mboɗo jogui mawɗo goto ne wiye ceerno Ahmed Tidiane Diop omo heewi wiide so tawi a tawi ɗo oto ene paani jomum wima wallam puusde a puusi oto o so huɓɓi tan o heewi ko rokkudema kanko hendu walla o rokkuma hande o kadi cuurki kanko o waɗa accélére o yaaha sen ƴeewi radio ji min kam ɗi ndewmi ɗi mbeɗa wawi wiide so wona ko wayno radio premier gon ittimi ɗon ko pan tawi pan o juuti woni radio pété par ce que min jooɗima fodde 3 mois radio ngo ene jogui probléme de centre émetteur ko ɗum saabi mbaɗami déplacé o nde gartoto e maggo hankkadi tawi mi dañi kadi aussi liggey goɗɗo e haalirde wiyetede RFM ɓenne kadi dañi ko kaldumi e mumen e banggue mbadi hande o kadi ɗomin jowodiri donc mi wawa finde un bon jour tan mi woppaɓe mi fata ga en mais woni no mbimami nani ni so tawi oɗo heedinimo e ɓuuɓri an heedamo e nangue ko jiɗɗa wiide exactement ɗon e jiɗmi wiide ɗon koto banggue ŋakkere fama muya walla mbiyen ŋakkere wattorde neɗɗo o saabu sa ƴeewi hannde radio sa woni hen alay sago gonani neɗɗo pellitanɗo e banggue mbadi heege e ɗom ko gonɗi ha e fof donc so tawi oɗon dañiɗo hen ma te ko ñamo ko jaro no kew wiide radio hoore mum koko ñamata koko yanata moƴƴi ko avoir des solutions woni peeje mbawa daɗɗede mbete goɗon radio ene dañano ene wuurde mais so tawi oɗo ko kanko tan heedi ɗon kan an a yiyanimo so renaki tan no finnata suba goto
donc enen eɗen mbawi wiide en dañi nde ɗon saɗede ittata noon yama taw defo nana e meɗen kono mbeɗa wawi wiide radio ji ɗi gonnomi ɗi fof min ala hen pinɗo subaka goto wi woppam min ko min tan ari hankkadi natti wawde wadde supporté ko jiyanmi ɗon ko wat saabu alana kam gartam minen mi fina subaka goto mi yaaha ɓe ƴeewoya ko waɗanimi gartam ko wattindi ko c'est quoi ton probléme e Hunare FM par ce que yimɓe hewɓe hay ko ɓooyani ko e ñalawma hande o yimɓe hewɓe ne mbiya Codé Sarr wonɗo tawno radio Hunare e wonɗo itti ɗum won niveau goto manam mo addi ɗum Codé koko riwa walla Codé woppi walla exactement holko saabi Codé natti wonde e Hunare FM e riwre kam ala hen ko min jagguno ko min woppi ene gasa eyyi ko mi ay ko noon gasiri mi anda kam so tawi e banggueji fannuji fof kono ɗayam ɗo kam ko noon gasiri nanalla mo nanɗa o ko noon woori won to tawnomi radio Hunare soko Allah kadi so tawi mboɗo haala ko woni gonga ko wonto nawmi radio Hunare eyyi wonto nawmi radio Hunare e banggue fannu oɗon noon min goppugolam radio Hunare hay goto e mabɓe wiyani mi woppi min ko min tan woppi saabu mboɗo andi no mbirunomami guila e arwonire mi ardani e radio pour un salarié walla un contrat mais gardanmi e radio ngo ko fodde min jaɓɓalam ngal jiimi mboɗo ñamba e El Hadj Tidiane ko pellital ɓolal ko yerlitare mere kono e nder yerlitare nde ene yaada e teddugal so ala teddugal tan mimi oppata mi yaha ne garɗen nde ko teddugal wonno e nder haaluji ɓe jokkodirɗen nde kono eɗe ɗo yolde hakkude ɗo en jii waɗi ni eɗe mbawi wiide jamfaji nder saabu woni no mbimami joni ni so tawi neɗɗo o omo defanma bottari e hirande sa fof sikki ala ndiyam fayde ɗam maw dubbo hen feɗen makko ƴeew so tawi lamɗo walla ala wala ɗum ɗon woni saɗenam e radio Hunare ko jiɗɗa wiide a defat kono a loɓɓata a loɓɓata ko jiɗɗa firande min ɗon jimmi firandema ɗon so tawi defo o ene defa loɓɓata ko eko defata ko so renayi ko defandema koko haaɗi lamɗam walla ko ngakki lamɗam donc jiɗmi wiide ɗon ko radio Hunare e saɗede nde dañjumi e on gardiɗo radio Hunare to banggue hande o gonka ka woɗi ko min woni défaut kono mi ƴewata so tawi safi walla safani par ce que ko addi haalande amen ko koto banggue programme momin jogui minnene e haajuji goɗɗi komi jaaho tigui ittata médiaji ɗi fof ko ɗi gotum sikki ala radio ganno ko hen min gonno min mbaɗi publicité yidde ɓenninde oɗon publicité o min ɓennata min donki andude holon dalilu donc mboɗo sikki saɗa haɗami hunde a rokkat kam dalilu sa wi woppu ɗum ɗo a tottat kam ko mboɗo jagga ko ɗum woni lawol en donki heɓde hen famamuya e banggue haalande ñaññere enen jiruɗen ɗum ɓayde natti wonde teddugal walla jomumen jiri tan ko hara waɗa enen sikkela eɗen mbawi kam wadde stoppé koye meɗen hayso tawi en mbawa wadde stoppé gueɗe keddiɗɗe ɗum saabi enen jiruɗen hankkadi ko natti wonde teddugal gonnogal ɗon gueɗe depuis le début raison pour laquelle moi j'ai arrêté tous mes boulots ko Windere TV e émission Sénégal men dañi welema mawɗo huccodirde e maɗo henna saabu ka goto e yimɓeɓe ganduɗa haralleɓe mana to banggue e radio e ko nandi hen so tawi aɗa jogui wasiya maɗa faari e dendagal darnoɓe radio ji kono kadi eɓeɓe ganduɗa ko aroɓe beel radio ji mana yo daro wasiya kuftidinɗo e waynorade ko wonata eyyi wasiyam fewde e ɓen joomen koppareje en darnoɓe radio ji min sinno ko sagam radio ji ɗi ɗe dartoto ɗo a heewi quoi ay ɗi keewi kadi gartamo ala so ɓe mbawno disnodirde e nder koye mabɓe saabu ko kamɓe mbawi wallude ɓesguji garoji lesɗi saabu ɓe mbi so doole donki yo doole keɓɓitu kono mboɗo heewi wiide ɗon yata ko doole keeɓiɗe kebliɗe so tawi waɗani ɗon wonata ko doole teɓɓitiɗe kamɓe joomen radio ji en ɓe sen ƴeewi hande ko Oumar Doro Koumi waɗi radio tan min e Oumar Doro Koumi gonnuno e dingral ngal pourquoi pas Codé Sarr watta no wiyete ni radio walla télé donc ɗum ɗon wona ko ɓamtata tawi an a ƴewani hen janggo ko jogoɗo arde ko ƴewɗa hen tan ko jonjoni kanko no waɗi télé makko fat mi yaha toon ɓayde ko bandam walla minen ko délégal ɗum ɗon wona ko ɓeydata sinno ko sagam min so tawi ko min wasiyatono hande o ɓen joomen koppereji en mbiyanmiɓe ɓayde ɓe darni radio ji ɗi yoɓe tinno ɓe jeeƴo wonɓe e radio ji ɓe jeeƴo radio ji ɗi ɓe paama facture aji ɗi ɓe joɓata e banggueji goɗɗi walla dépense moɓe mbaɗata e banggueji goɗɗi ɗi eɓe mbawi waɗi ɗum taw ɓesguji ɗi ene mbawi gollade hen taccani e laaɗi ɗe jahani hande o kadi mayoji nokkuji goɗɗi ɓe gollo hen sikkela hen donc so tawi juɓɓude waɗama e nder radio ji ɗi waɗama ko foti waɗede ko hande o kadi to banggue heblo jaydiyankagal waɗama jewte guurɗe mbaɗama fuurankoɓe sikkela ene jogui ko kaali ha wayno kooje taw aduna o foof sikkela ne daara ne hetti ene wawa kadi dañde hande o ko foti ko hebde taw koye nder radio ji ɗi sikkela e ɗum ɗon donc so tawi ɓe mbaɗi hono nda noon maɓe mballu ɓesguji garoji ɗi kañumen mbawa jogade kiram wawde ñambude janggo so tawi ɗum ɗon laataki ni tan ɓe jokki sikkela wuramen waɗi radio ko kaari ko min ko contre min mi waɗi radio tan ɓe goni tan koye bonnude kalis saabu affaire o way kono commercial ni mbaɗa boutique ma sikkela sa waɗi hen marchandise jiɗɗa ko yeeyde sa yeeyan tan ko so renaki prix ko yanata ɗum woni ko radio ji ɗi jiiya départ o les 2 mois 3 mois sikkela ene woni e bon fonctionnalité mais so yeehi nde wonata 4 mois 6 mois tawata ko radio ngo sikkela wonti reddelin donc mboɗo sikki ɗum ɗon wona ko ɓeydata franchement yoɓe tinno ɓe mballa ɓesguji te ko ɓesguji tan ɓe mballata par ce que waɗoɓe hen ɓe fof sikkela ko joomen ba hen ko mawɓe hellifaɓe donc je pense que jeunesse garole so soɓe mbawi rokkude ɓe hande o kadi oɗon sembe maɓe mbaw yettinde no wiyete ni Fouta e nder nokku
Codé Sarr min beltima eyyi ko konngol ma e Wassoya e Windere TV émission Sénégal men émission mo ganduɗa kala e saaha ene telli o ɗo ɓuuri woɗɗude mboɗo sikki kam caggal ma so tawi a daari ndiɗo woni en tant que man yarimayo walla jeeyaɗo nokku to wiyete Aram Sare sa wiyama hande ndiɗo woni sinno ko an waɗatno holko mbattata ko mbiyata d'abord voilà donc woni no mbimi joni ne jalnirimi e nder konngudam kamɓe joomen koppereje en ɓe yooɓe tinno ɓe jeeƴo asli mabɓe to banggue nokkuji yummari saabu sa ƴeewi oɗo nokku ɗo ene joni ɗo daari ɗen ɗo ko eɗen mbawi wiide ko hectare uji goni ɗo so tawino ɗo joni ko min waɗatno walla ko an joguino goɗo ɗeɗon koppereje aɗa wawi wadde ɗo hen hande ko pisciculture liɗɗi mbaɗe ɗo henna walla hande o projet goɗɗo waɗe ɗo sikela sa waɗi entourage tawi ittata kadi ko ɓiɓɓe ma guittata gollina sikela hen sa ƴeewi joni ko ndiyam ɗo joni sa naati ɗon tan sikela jaggat ɗon wawi waɗ famɓe fo hay sinno ko guiccel par ce que ko ilam wonno ɗo henna ko joni tan ɗam ruttiri ɗam faari julol donc ɓeɗon ne kadi sikela yoɓe mbaw famde nokkuji ɗi ene golle tawa yahaka e leyɗele goɗɗe ina ɗo e tawe e nder reedu Fouta heddi ko enen en jogui jawiɗen ko joguiɗen ko jawdirɗen e nder koye meɗen en mbaɗata en goppata kadi waɗoɓe mbaɗa so mbaɗi kadi hetto eɗen poota ko jeeyi amen ko mama amen jeyno tawa an ala ko mbawɗa firtan ɗum e hunde a ala idée o a ala moyen o oɗon jogui idée ne jogui moyen mais a tottata ɗum sababude ko leydi mama walla ko leydi kawma e ko nandi hen ɗum ɗon wona ko ɓeydata donc ko ɗon tan jandinirtumi e wadde kadi waddemo félicité e weltanadema kadi hande huccodirde ma ɗo ene e Windere TV saabu ka grand mo ganduɗa ɗi tigui battuɗo em hakkille jiɗɗomi kadi ha laaɓi ceer mo ganduɗa kadi aussi en ɓooyi jokkodirde fannuji kala walla fottude e nokkuji ɗi kala ɗum ɗon min ko fierté am hande wiyede Codé Sarr nana a yaw habrirde nde Windere TV ene huccodiri e Oumar Doro Koumé eɗo kettotono mami guila hanki hakkude me ceernam mbeɗo wiya yoɓe leyde guena woni mum woni El Hadji Tidiane e jewte mon kewɗe ɗe mbadduɗon donc min somi dañi oɗon fartangue oɗo kikiɗe hande waddude ma oɗo émission ko beelamam min kono kadi ko beelammo dendagal yidɓe e sehilaɓe am wawɓe darde hande o Windere TV foof mabɓe jogo oɗon beelammo rendude amen hande oɗo fartangue weltanade kadi aussi Baba Ndiaye c'est un ami kañumne eɗen gandi ko goto e représentant ji leñol ngol saabu ko neɗɗo kadi momo humpodirani kala saaha ko noddomi yidde kadi dañjude yam hande o kadi yoga e won jewte fewde fuurankagal mboɗo yettamo hen mboɗo yettuma hen mboɗo yetta kadi dendagal ɓen ɓe ganduɗa ɓe tigui ko walludiɓe ma e Windere TV e wideɓe kadi toujours yoɓe ɓeyde wadde abonné saabu so tawi a yahat aɗa jingganoya goɗɗo mboɗo sikki jinggana bande ɓuuri donc yo mbaɗ hen abonné ɓe mbaɗa partagé le lien ko hunde nde ganduɗa nde tigui ala ko ustantaɓe hay hunde nde wonno El Hadji Zane heewi wiide neɗɗo o ko moƴƴo ala ko ustata hay hunde an e moƴƴereji ma donc enenne wallude moƴƴuɓe meɗen pousen ɗumen yo jaa ha jetto won nokku ala ko bonnante hen hay hunde nde ɗo moƴƴere moƴƴude nden ɗum noon so won ko rewi hen lawol en jettiri ɗum Allah so won ko tata en kadi en ñaguire Mamadou yafuya a jarama no fewi